Musidɓe, mi yiri ko mi lanndo sur e jang, alhamdulillah, minen e jang. Hara, ko anndi ngo on, ɗum anndi procès Madame Touré on wonno ko uddita balɗe ne feƴƴi ɗo. Ko hannde wonno verdict on. Ko tawata noon, ko honɗum Madame Touré wonno ko naɓira ko justice, wondema mo okkitirde mineur, mo okkitirde joyi, ko tawata ɓe hewta 18 ans, ɗo anndi ɗe balɗe ɗo fof ko ɗum joka ko réseau ji. Alhamdulillah rabbil alamina, woni ko verdict on yalti hannde. Madame Touré no woni libre, donc ko tawata ala dossier plainte mo portana on ko woni vide. Fii honɗum? Parce que e ko ɓe inni kon, yaaɓe ɓen portande mo plainte ko wii kon wondema mo okkitirde mineur. Justice o ndaari tawi ɓe juge nécessaire, ɓe ndaari ɓe tawi dossier on ko fenaande. Ko tawata noon wolli, jowo on heɓi ko ɓuri 18 ans. De un, deuxièmement kadi, loi la Guinée on ɗin piiji no permettre ta siga e waɗugol portangol goɗɗo wona ɗin plainte ji ɗon, jowo hara mo annduɗaa no ɓuri, ɗum ɓurni hay 18 ans ma 19 ans, inna an a haɓɓitota tourner image on, parce que e on no waɗde piiji, e an ka ala waɗde, mbaɗa mo ɓurma piiji kono ton. Donc, hara justice on, essentiel on ko honɗum? Justice on wolli wondema Madame Touré mo libre et mo ce que fus reproché, elle n'a reproché de rien. Elle n'a fait de rien de mal. Alhamdulillah rabbil alamina. Force à toi, ma sœur. Ko mi anndata ɗo, mi anndinta jama on. Mi haalta ɗo innde goɗɗo. E mi haalanta noon annde koño min haalande. Sa jokki goɗɗo duuɓi duuɓi, fii makko no toowude tun. An a ronkari, hiɗa jokki on tigi, hiɗa jokki on tigi. Mi tori ko mi jeeji ma. Anndu ko no watta, annda an kadi ko no faalɗa. Annda vraiment jokkugol goɗɗo haa niveau ji gono toon na ko moƴƴi. So woni Allah tagii ma goɗɗo, o tagii goɗɗo, o tagii ma, tawata on ɗon no ɓurma, no ɓurduma e piiji ko on no waɗande société on ko tawata an a wata waɗde. A woni jaloux ɗum ɗon, ko tawata hara ko fii makko jippoto ɗum, ko fii makko bontoto an ko ɗon wonta, hara vraiment c'est dommage. Mo non haalande no anndi kono min haalde, comme min haalde fii mum. Waɗugol association ji ɗo, ƴetta mbuuɗi finance, fiyo goɗɗo waɗe mal, donc wona piiji moƴƴi non. Hannde Madame Touré, yo Allah dandu hannde Madame Touré, goɗɗo immaade daro haɓɓito ko martunde Madame Touré. Hara on tigi miijitaake. Fii honɗum? Golle kon ko waɗde la Guinée, minata ala wonɗo waɗde siga ɗen golle, kono no fanɗi. Hannde Madame Touré mo wallude yimɓe buy, wallude miskinaaɓe buy. Est-ce que vous voyez? Donc vraiment, c'est quelqu'un apprécié, ko mi haalata noon souvent. Hannde sa waɗanaali Madame Touré, wota bonnan mo. Hannde sa duwanaaki Madame Touré, wota huɗu mo. Parce que so wallaali mo an, no walli woɓɓe goo. Yiɗira on tigi sabu ɗum ɗon. Respectira on tigi sabu ɗum ɗon. E mandi tun huunde wootere, gaño beppay. Mo inni tunine mo Allah toni fii mum, on tigi tuna acca on tigi ɗon. Mo inni jokkay mo Allah toni, a jokkay wona han ronka, wona ɗon, on tigi ɓurta ƴewde. Madame Touré, force à toi, ma sœur, en gootama Bayra Café. E selu jama on, ko ɗum tun kadi ɓurata ma conseil, kono mi haalanta ma, wota justifié o, wota jaabo goɗɗo, wota jaabondire goɗɗo. Jokku golle ma ɗen, jokka projet ji ma ɗin, wona kuul ɓana kukuru. Le meilleur reste à venir. Quand ça, comme vous savez, que Dieu bénisse la Guinée, la Guinée, amen. Bye bye.